jamgena wali fini wiyete men nyande mowbare 25 mboyi ujune ɗiɗi e 25 ina hawre e 25 korka ujunere temen nayi capannay jeegom fergo safa e witri on cikkitiɗo mbele woni koye witri walla ko darde ɗiɗiɓere safa yo wattu darde ɗiɗiɓere safa nde o sujja caggal salminandu rewti witri on kalɗo hakkunde safa e witri teyani ala ko waɗɗi ɗum so tawi ina anya kono ala ko waɗɗimo duɗal pular murtuɗo job yo jam nyallu nyallene nder hen